Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall o ari o haadi ngan manana ko kanel mobilisation mon aadi en kagal mon yidde mon e Macky Sall yidde mon ko e Daouda Dia yidde mon e koye mon Daouda Moussa Dia wi nyalamo benata arani yettade weltinde on nde wonon kono men nani de Daouda Moussa Dia wi nyalamo ko wadi sarse ko fof ko betti ko fof Saydou o arata ha ɗo o wiye bandigen sehila makko yidɓe makko ɓe puntani mo ɓe o funtani oɗon gandi ɗum sibo oɗon gandi ɗo ko ñalama musɗo kono noon sa yo acci haaju makko acci hammu makko o ari ha ɗo hande addimo ɗo ko barke Allah e nelaɗo mon e barkeji mon e darde mon e wonde mon adiyankoɓe deke noon dundenaɓe on jii yidde mon e questeur Daouda Dia ɗum no Maysoury Keita bisimilla ma e lowre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum, honorable député, premier questeur de l'Assemblée nationale, Daouda Moussa Dia, premier questeur Assemblée nationale, min mbima assalamu alaikum ane e délégation mo garduɗa ɗo e wuro meɗen Dunde. Grâce à Saydou Sall ko responsable mako hande min joɗini ɗo e wuro meɗen Dunde e noon jettina konngol ngol ganduɗa immade e baba meɗen jinnaɗo men hono baba Samba Diye Sy bonnani Dunde nen ɗo hande Dunde mbaɗe kelle mon dow enen kam ɗo en kalata Dunde ko yimɓe ɗiɗo goni ɗo ko neɗɗo goto ko Daouda Moussa goto ko Macky Sall goto ɗum so Allah jaaɓi en jiino élection présidentielle ɓenno to wonɓe laafaji mumen caami ɗo ha joni jiitani ɓen dogi Macky Sall gañima leydi ndi en jii hikka min mi haalata hay batte so wona ko mbimi ko wiyete deuxième tour ko ala ko premier tour mi piyama lattugal kadi minen ko noon ɗum foti amen ɗo e wuro meɗen Dunde kartal ko gotal neɗɗo o ko goto lamɗo oɗo ɗo o ko goto woni président de la république Macky Sall e mawnum e président de la république ko puɗɗi addande fuutankoɓe nanguel hen juuɗe sappo te ndi oɗo godoron ko gonɗen ko koye golle muɗum wona ɗum ɗo engrais koko gasi goto fof yo lelo ɗano kono ɗo e Dunde
kartal ko gotal neɗɗo o ko goto golle ɗe ko goto Daouda Moussa Dia ko an jeeyi Dunde ko an jeeyi Dunde ko an jeeyi Dunde hay goto goɗɗo are dañi ko fonno haalede ko fof haalama Mansour Keita haali e Moussa Sow haali amin gondi e weltare hamin gandi noon min junnotako nde tawno tampere mon amin gandani on ɗum amin gandani on tampere mon no jiiruɗon ni no wayni mata ko nomin jakorno ni wayli nde wayli nde noon ko ɗum woni ko jiiɗon no wayni wayno wayni kono bandiraɓe jaafoɗon min mi junnotako min beltima min mbawi wiide on tan ko bisimilla mon ko fonno haalet fo haalama hamin gandi tampere mon ko enen ndendi tampere on jarama bandiraɓe onon arɓe ɓe foof lawol jaam yo Allah newnu fofo ko darteten ko yo Allah won ballo on jarama e jaafoɗon bandiraɓe ko fonno haale kam haalama amin gandi kam ɗo jorto ene waɗa ɗo jorto ene waɗa ɗo jorto moƴƴo eɗen ñaagui Allah no woto Allah soynu jorto mo joguiɗen en woto Allah soynu en ɗum on jarama bandiraɓe min mbasa juna min gandi tampere no jogui ɗon on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko jere premier coordinateur départemental mon bien l'ami intime du président Macky Sall le petit frère de le développement du monde hono Harouna Moussa Dia on woni Daouda Moussa Dia ko on are moɗon hande Daouda Dia Daouda Dia Daouda Dia Daouda Dia Daouda Dia DJ tout le monde Daouda Dia Daouda Dia Daouda Dia Daouda Dia ye Daouda ye Moussa Dia kongole yesuma DJ sa waɗi nande min mbiyan min ngoɓat wona yaaru jam jam DJ bandiraɓe dundenaɓe premier questeur le mandataire Benno Bokk Yaakaar o salmini bandiraɓe dunde foof o wi o salmini jowuro Dunde o wi o salmini almami ratib Dunde o wi o salmini kala kilifa garduɗo hande joddade men ɗo o wi o salmini musidɗo makko sehil makko Seydou Sall kadi jatigi makko ɗo e Dunde o wi o salmini musidɗo makko sehil makko tiiɗo e makko Ama Ndiaye to e France o wi ko neɗɗo darniɗo mo no feewi en France o wi o salmini kala garɗo hande tertade mo o wi o weltima no feewi e jaɓɓugal ngal o tawi ɗo hande ngal o wi paamon kanko ɗum bettanimo sibo ko ɗum tan o tawanno e Dunde o wi kala nde min ngare e Dunde o wi hayso min birtoɗo tan min jaaha o wi wuuro ngo fof yaltat daro teromo o wi ɗum noon soɓe ngari hande campagne électoral ɓe tawi koɓe tawi ɗo ko oɓe mbawata tan wiide kon jarama on mbaɗi ko mbaɗano ɗon o weltima no feewi hande noon paamon ko campagne addimo campagne présidentielle wattude Macky ɗo wonnoɗo eɗen ɗamini région de Matam département de Kanel commune Hawre ɗo e Dunde hedra en caggal eɗen gandi Dunde ɗo hande enen opposition famdiriɗo doole walla wiyani gasiɗo hankkadi ngol ɗo lawol Wourossogui Kanel Bakel songol waɗama ma wallo no feewi to banggue jandiral men kono so Allah jaaɓi min jewtude président ma lawol Dunde jot ha ɓokki sabbun ma wat so Allah waɗi so Allah jaaɓi aɓe gandi caɗele ɗe gondade ɗe ɗo hande ene foti sohlude collége lycée kadi en sohla e diwan o on janggi son keeɓi BFM il faut jehon lycée
ɓe kaɓama so Allah jaaɓi jeyama e programme président wadde lycée e oɗo diwan wona gartam sukaɓeɓe wona gartam jinnaɓeɓe min ɗaccata kayne so wona université waɗa e nder région de Matam hankkadi sen beelama mbiyen en pore heddiɓe foof te ɗum président Macky Sall ene miijo mum hande noon garɗen hen ko wiide bandiraɓeɓe Macky Sall en dañani taw hono mum mi sikkani sen weeɓa dañde hono makko e nder duuɓi jeeɗiɗi o liggima e Sénégal ko wonnoɓe duuɓi capannayyi wonnoɓe duuɓi sappo e ɗiɗi sa rendini foof duuɓi capanɗe joyyi ɗiɗi fof taw ligga e ɗum on so liggimino duuɓi jeeɗiɗi gayni wino sohli duuɓi joyyi goɗɗi mbiyeran tan goɗa te amo andi on duunde winda ha paari ɗum noon enen bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe e wonɓe diaspora to to France to Amérique ga e Afrique banggueji ɗi foof eɗen gandi dunankoɓe nan toon amin gandi darde mabɓe amin mbiyaɓe tan kalif mon ala oɗo élection min jiiɗi ko duunde jeeye résultat ji ɓurɗe mawnude e nder département de Kanel te amin gandi ene wawi wonde hande noon addi min ɗo tan kono gueɗɗe jaari ni amin mbanno programme minen leader uji département ɗi foof min kawriti han kadi sababu o ko président mamin ndewɗo amin payi demmankani amin payi ɓokileji nde min mbanno programme arde ɗo e duunde kono hande ko président jaɓeteno toon to Kanel to o hewno so gayni o rewa lawol less o faye Bakel ɗum yimɓe cikkuno nde o gayni noon o ƴettu hélicoptère par ce que lawol ngol weeɓani ene heewi poussiére ene heewi caɗele so président rewi hen ene gaso ronko yettade Bakel law ko ɗum tagi o ƴetti hélicoptère hawre kadi bandiraɓe kadi en carimo ene cabbimo oɗo mobilisation alay saago kala komin joguino kala komin mbaɗanno min goppa min gara wiide onon jarama ɗum tan addi min wona goɗɗum so campagne o fuɗɗima ma en mbaɗ programme fuɗɗima kam amin mbaɗi programme responsable uji département ɗi rewde ɗo mamin kalnon holno min ndewata ɗo on sa terɗon min beltima no feewi min calmini rewɓe min calmini sukaɓe min calmini sukaɓe jaɓɓo yimɓe men ha caggal wuuro walla ni guila ha jamugel toon jaɓɓi min e motoji amin jafno hen kadi hen goto e mabɓe yani ɗon e moto gañi men seeɗa amin mbiyamo vraiment massa